gilli be mbi gilli ina muusi ina gongde cukaako ngam gilli ko nyaw cukaako mo safrobe kewani on nyawdo gilli cafro ko goto ngesa gilli ina yaaji remat dum ko pellital lawol gilli ina juuti jobaade ndi ko munyal suudu gilli ina faadi wala te hen ko jidondira so jeeri gilli ina wodi yahobe kewani ngam jeeyowo gilli hira do jarnani ngam mo soori gilli wondi ko andani mo feli jiddo wondi ko yidani bonnowo gilli wondi ko reenaki koram gilli ko nyaw cukaako ina heewi reftede ngam won rewbe gilli ha battindi e gollede won abbibe gilli haade bi fellede won taccube maaje ha jaran dum e lumbaade won juube beeli haade bi yolaade won feccibe dundi haade bi songede an bandam haade de gilli mo wona e pewal kono woppidede e mum ko nundal kulbina woppi ko yinnode mum tiidani ngam mo modi gilli tunu dum webani mo bonni gilli o maayata o yitani mo hoyni gilli o maayata o hoyani mo woppi gidum taw e ngasta anatani on kam yo andu aadi mum timminani ngam gilli gonga hay mayde ittani lam torosal Abdul Togo Sel Mundulumaji Dembe e sawtu wol Hawa Sow debbo Madina Gounass